weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrika takkusan yoni to Busambula to manka mankuda to kanilay to kidira jaligel guetema gawinane ñoro mango radio tata Cheikh Oumar to Bosoya FM Ndendori FM to Sinthiane Diakiri Agri Setal Haya ma fondu ko on takkusan jula ha e nder galle Ceerno Ndiaye Saydou Amadou to jingue jeeri kabaruji men e demgal pular ma en puddoro leydi Mauritanie kalene jillu hoorejo leydi Mauritanie waɗi tige ñalawma hande o to waɗi hande ñalawma hande o to Émirats Arabes Unis to leydi Sénégal ma en kaale ɓeɗo yimɓe sappo e jeegomo fawaɓe juuɗe e nder ladde wiitende Bofa Bayoto e nder Casamance to leydi Mali ma en kaale ɗeɗo pelle ceɓɓitiɗe rendinde doole mumen gam habtade fedde wiitende G5 Sahel to leydi Gambie ma en kaale ndeɗo sifande mawde nde sifande Adama Barrow sifi hadde kay kala pottital dawrugol e nder leydi e to Guinée Bissau ma en kaale démission hoorejo jagorɗe kabaruji men joolam jaɓɓeri ma en jaaha to leydi Iran to leydi Inde to leydi Irak France e dowlaji denduɗi America bisimilla moon e kettuki hoto goɗɗe joni joni jañuɗen ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo hoore bira sappo e nayyi lewru siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati kabaruji men e ɗemgal pular e sowta he musidɗo mon Haali Abouba ko adi kabaruji men e ɗemgal pular eɗen jogui ɗo communiqué walla ɓataki ummorade musidɓe men taw ko fedde heblo sukaɓe Afrique tawteɓe tigui e nder leydi Côte d'Ivoire ha tengti e wonɓe e nder ngoɗo wuuro witego Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire eɓe mbaɗi erago noon faade dendagal ɓiɓɓe fulɓe wonɓe tigui tawteɓe e nder leydi Côte d'Ivoire ha tengti e nder wuuro Abidjan wonde kay eɓe jogui batu mabɓe ngu kewi wadde taw ko batu heblo sukaɓe Afrique batu ngu noon joɗoto ko ñande 22 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati lewru gonɗen ndu sanga 16h30 kala noon jiɗɗo jokkodirde mabɓe andude kay nokku to batu o waɗete yo noddu kon ɗo noddirgon omo wawi noddude musidɗo men biyeteɗo Djiby Soumaré numéro makko ko 200 00 225 mbaɗa 07 27 32 10 nodda walla nodda Abdoul Sow mbaɗa 00 225 48 64 18 24 walla nodda kadi musidɗo biyeteɗo Djiby Ndiaye 00 225 mbaɗa 09 76 69 85 kala e ɓeɗo mo nodduɗa ma haalane kay nokku mo batu o waɗata mbiyen batu ngu noon waɗata ko ñande 22 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati sanga 16h30 e nder Abidjan kabaruji men e ɗemgal pular koto leydi Mauritanie pudorɗen hono hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdoul Aziz o ummima hande alerte sappo e nayyi lewru silto hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati o yaabini tigui to Abou Dhabi lamorgo Émirats Arabes Unis o yaadi noon e délégation timmiɗo mujibo lawol ngol noon ko kanko hoorejo leydi Abdoul Aziz ko kanko tigui woni koɗo teddungal woni invité d'honneur taw ko ɗeɗo leyɗele jooɗi tigui sommet moɓe mbiyata sommet l'énergie mbiyen on sommet noon ɓe erima tigui hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdoul Aziz ne wona kay koɗo tettugal woni invité d'honneur mabɓe mbiyen kanko Abdoul Aziz o yaadi e délégation timmuɗo mbiyen o yeewa kay e jaadugol ɓe o yaadi tigui e yimɓe makko timmuɓe o yaadi kadi e joom suudu makko e oɗo saaha joni noon eɓe tawi tigui to Émirats Arabes walla mbiyen to Abou Dhabi mbiyen batu ngu noon joɗoto tigui ko ñande altine janggo ko batu ngu joɗoto kanko hoorejo leydi e délégation makko ɓe ummoto toon ko ñande talata kikiɗe ɓe garta e lamorgo leydi Mauritanie ha joni koye on fannu keddoɗen hono hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdoul Aziz on uldi délégation makko timmuɗo ñande aljuma o yo yahanmo kay yettonoyamo duwawuji makko e nder Touba noon ko caggal ustugol kay khalifa général mo Touba cankinoɗo kay e ɗeɗo balle e nder ngoɗo wuuro witego Touba ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie noon oɗo kalen noon e oɗo biyeteɗo Didi Dambélé noon ko goto kay e nangganoɓe dumbanoɓe woni prisonnier tawa kadi ko dumbanoɗo e nder dumbirɗi mo civil woni dumbirɗi prison civil mo wuuro Nouakchott mbiyen kanko noon o heeɓi fartange kay wawde tigui yaltude dogde kay on prison ñande aljuma nde mbiyen ko sanga kay mo nokku o wona e fittede walla lawƴede ko ɗon tigui o moykini o sori e fallantere caggal ɗum noon o naati tigui o joole werla taw ko goto e gollotoɓe ɗon joguiɓe
mumen nden ka prison o jole werla muɗum caggal nde o jole werla o noon huɓɓi werla o nde o ari ha e damal kay on prison noon ko ɓeɗo koninkoɓe ɓe hinde garde national ko kañumen tigui jogui nden ka on prison on ɗin dumbirɗi nde o ari noon haw fandi damal kay o ɓen coyni werla o cikki tigui ko werla joom denowo o ko nden tigui ɓe udditi damal ngal o naate soyde ha e oɗo saaha joni noon omo yiiɗe taw o suwa yitede kono koninkoɓe leydi Mauritanie kollori tigui hay sinno doggi o wawata woɗɗudema nanggumo ko ɓuuri yawde e yaccade gartiramo e cuuɗi dumbirɗi saabu kay ene teska ko neɗɗo gandaɗo ko gujjo mawɗo kadi ko gandaɗo e nder service aji sécurité foof tawateɗi e nder leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen mbiyen kikiɗe hanki o sanga 19h30 walla mbiyen sanga futuru e ndel bo walla foggu koyngel ngal Mohamed 5 on paami tigui koto leydi Maroc to wiyete Casablanca mbiyen leydi Maroc noon ko kañum tigui jaɓɓino leydi Mauritanie e ngallo kawral taw kawral biyetengal CHAN 2018 mbiyen ɓe pettuno ɓe pettino kippu leydi Mauritanie fettitino toon e kippu leydi Maroc mbiyen e sanga noon 19h30 nde ɓeɗo kay taw ko Mauritanie naɓe jibinaɗe nde Mauritanie naɓe tawateɓe tigui e nder leydi Maroc yimɓe hewɓe non ngari no tigui e nder ngal boowal woni on stade ɓe ngari noon wullande kay e foɓɓande kippu leydi Mauritanie mbiyen e sanga moɓe ngari noon kamɓe foof ɓe teskama tigui eɓe gaddi ararayuji leydi Mauritanie ɓe koyna ɗum noon kono noon kanji foof noon ko ararayuji leydi Mauritanie kiiɗi ɗi ko ɗin tigui ɓe gaddi beele noon ɓe gondi koɓe tinani leydi Mauritanie changi araray addi araray wayli araray addi araray kesso ko walla tawi ko kamɓe beela ɗum noon kadi ko namdal ko kamɓe jaboto ko wawi wonde hen foof kamɓe jiyama kamɓe foof ɓe kolori ko araray leydi Mauritanie taw ko araray kiɗɗo mbiyen caggal noon de kippu Mauritanie o juudi tigui e ɓeɗo fettiti tigui e kippu leydi Maroc ko kippu leydi Maroc o ko kañum tigui lawƴi ke kibba Mauritanie fiɓe noon mbiyen 4-0 woni bituji nayyi noon eɗe haydara ko ɗum tigui woni score hanki o tawa kadi ko caggal ɓe juudi ɗum tigui ko nder ngallo boowal ngal Casablanca e nder leydi Maroc sen ummima to leydi Mauritanie ko ɗon tigui jaɓanten to leydi Sénégal ma en jaaha to Casamance e oɗo saaha to leydi Sénégal haalama hakkillaji foof ma keeɗe Casamance caggal kayde ndeɗo fiyande felluno toon ha fodde 14 Jambourou wasi hen fittade mum taw ko ɓeɗo lawɓe wonnoɓe ladde ene laabo leɗɗe ene coppa mbiyen noon yimɓe 14 mbasino hen pittali mumen guila nden noon gardiɗo koninkoɓe leydi Sénégal hono biyeteɗo général Cheikh Gueye hollirino kay ma laamu leydi Sénégal ma rendin doole mum foof beele kay ene wawa toppitade no ɓeɗo waɗɓe ngal ɗo baɗal nanguira mbiyen e ñalawma hande o noon wendoga hande ɓe kolliri tigui wonde 16 mo neɗɗo fawama junggo taw kamɓe foof noon ko tumaɓe jeeɗe tumaɓe noon e ngoɗo walgo walla ngallo baɗal ɓe nanga noon koye nder ɗo ladde Casamance e ndeɗo ladde wiyetende Bofa Bayot ene tawe tigui e nder diwan Casamance men ko toon tigui ɓe nanga tawa kadi ɓe nanga ko sanga salatu walla mbiyen ko subaka law ɓe nanga tawa kadi ko nder diwan ngoɗo wuuro wiyetego Duba Kouta noon ko kiloji jeetati hakkude mum e wuuro Ziguinchor e oɗo saaha kamɓe 16 mo nangaɓe ɓe foof ɓe gartirama tigui ɓe ɓene juuɗe gendarmerie mo wuuro Nema tawateɗo mo Ziguinchor ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen kalen noon e ma jehen noon ha to wuuro Madina Gounass noon mbiyen ko Tana Mousso waɗi toon aset hanki o caggal e nder ngoɗo wuuro witego Madina Gounass e nder leegal bitegal Barakata noon ko suko debbo goto mo duuɓi 24 ko kañum tigui haɓɓi ɓoggol e dande mum o liggi o welti on paami tigui o warti o tawa tigui o wondani e wonki ko ɗon tigui bandu makko ƴetta nawa tigui to cuuɗi cafriɗi to morgo mo Madina Gounass beele kay ene ƴeewe ene holko saabi gon wargo so tawi kay ko bartiɗo walla so tawi ko baraɗo so tawi kadi ko bartiɗo holko saabi omo warto losgoji ne jokki e nder leydi Sénégal ha joni sen ummima to leydi Sénégal ko ɗon tigui jaɓanten to leydi Mali noon mbiyen caggal kay mbiyen noon caggal leyɗele joyyi woni G5 Sahel nde ndendini doole mumen kay e peeje mumen ndendini koninkoɓe mumen sosi kay fedde wiyetede G5 Sahel woni leyɗele joyyi Mauritanie leydi Mali leydi Mauritanie leydi Mali Niger Burkina Faso Tchad caggal nde ɓeɗo leyɗele ndendini doole mumen kay sosi ndeɗo fedde wiyetede G5 Sahel ɗum noon ko beele kay wawde habtade ɗen pelle ceɓɓitiɗi taweteɗi tigui e nder on diwan mbiyen ɗen pelle ceɓɓitiɗi noon pelle ceɓɓitiɗi kewɗe jonde no fewi ne tawe tigui e nder on diwan koye ndin mbadi kamɓene ɗen pelle ceɓɓitiɗi kamɓene ɓe ndendini doole mabɓe kamɓe foof ɓe ndendini peeje mabɓe e pelle mabɓe ɓe coosi tigui ndeɗo fedde witende IGS woni état islamique dans le Grand Sahel mbiyen noon ɓe ndendini doole mabɓe ɓe coosi kay nden fedde tawa kadi eɓe tawe e nder oɗo diwan woni hakkude kerol leydi Mali leydi Niger
e leydi hakkunde Mali leydi Niger e leydi Burkina Faso mbiyen fedde nde noon ardi nden fedde ko oɗo biyeteɗo taw ardi nden fedde ndeɗo fedde witende SJS ardi ɗum noon ko oɗo biyeteɗo Adnan Abou Walid Sahrawi Adnan Abou Walid Sahrawi kañum tigui ardi ndeɗo fedde witende IGS woni état islamique dans le Grand Sahel mbiyen noon ɓe kolliri noon kamɓe noon ala e oɗo saaha ko woni fandare mabɓe so wona kay wawde habtade e wawde kadi hadde ndeɗo fedde witende G5 Sahel wawde gollade kay golle mum hano hannirta ni ɓe kolliri kadi wonde ñangu wanno ngu ñande alkamisa ngu taw wanno tigui ko nder leydi Mali tawa kadi ñangu ngu wanno koye ɓeɗo koni koɓe witeɓe Barkam ko kamɓe tigui banno ngu ñangu ɓe kolliri kadi ha joni kanko gardiɗo nden fedde ko kamɓe kanko wanno fenne makko haaɓe mbari kay koninkoɓe nayo tawa ko koninkoɓe dowlaji denduɗo Amérique e koninkoɓe nayo Niger naɓe jangguɓe banno e nder Niger mbiyen ɗum noon wanno ko guila ñande 4 lewru octobre hitande ujunnaji 217 ɓe kolliri kadi e oɗo saaha eɓe jogui hattane kay wawde wadde fende mabɓe kala toɓe beela e nder leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen kalin noon e oɗo biteɗo Soumaïla Boubé Maïga Soumaïla Boubé Maïga kañum tigui woni hoorejo jagorɗe leydi Mali e oɗo saaha mbiyen e oɗo saaha mo kaleten omo tawe tigui e jillu makko taw ko jillu balle ɗiɗi ngo waɗi kay tugganma ñalawma hanki o e nder leydi Nigérie e nder leydi e nder Algérie noon mbiyen ko toon tigui woni jillu makko garoynigu guila kay on suuɓa yo won hoorejo jagorɗe leydi Mali mbiyen ko jillu makko aroynigu ngo waɗi caggal leydi o holliri noon so suɓima kay wadde jillu makko e nder leydi Algérie ko sababu kay andude pottital e cihlagal gongal hakkude leydi Algérie e darde leydi Algérie dari kay beele jaam e kisal ene arta e nder leydi Mali o holliri noon koninkoɓe leydi Algérie e ardiɓe leydi Algérie ne dari lang kay beele kay jaam e kisal ne arta toon e holliri kadi cifande kewɗe taw ko cifande no jaam e kisal artiri e nder leydi Mali cifande kewɗe heewi sifede ko nder leydi Mali walla nder leydi Nigérie nder leydi Algérie walla kay gueɗe kewɗe miijoji kewɗi ko toon keewi tafede ndefe toon ha ɓenda ɗe gartine e nder Bamako ko toon tigui ɗe keewi rottede ɗum noon waɗi tigui oɗo saaha koɓe hakkillaji mabɓe ne goni tigui e nder leydi Algérie eɓe gandi kadi leydi Algérie ne jogui darde moƴƴere kay no jaam e kisal artiri hakkude no artiri e nder leydi he ha joni koto leydi Mali keddoɗen jeehen noon ha to wiyete Gao won paami tigui so rewo leydi ndi ɓen koninkoɓe leydi Mali noon kolliri tigui mbaɗino ñande aljuma nde ɓe mbaɗino toon tigui contrôle mabɓe mawɗo noon ko beele kay e nder diwan Gao mbiyen noon ɓe wicciti werlaji kewɗi jahannoji e motoji kewɗi e nder ɗen wiccitaji noon ɓe kepti pétalaji kewɗi e kuure kewɗe ɓe dokki tigui gendarmerie mo on diwan kono noon kamɓe ardiɓe ɗin wiccitaji noon ɓe kolliri saaha foof eɓe nangga yimɓe taw ko yimɓe ɓe tawri gueɗe baɗe ni ɓe nangga ɗumen ɓe dokka ɗum koninkoɓe ardiɓe ɓe kono saaha foof ɓe ne keewi woppitede ɗum noon ɓe kolliri hen mettere mabɓe ne keewi no feewi ɓe kolliri kadi ɗum kadi wallitaɓe e gollal mabɓe kabaruji men ɗemgal Pulaar dawal ɗiɗaɓal ko joni hoto goɗɗe kabaruji men ɗemgal Pulaar dawal ɗiɗaɓal ko to leydi Gambie puɗɗotoɗen to leydi Gambie noon ma en kaale oɗo biteɗo Adama Barrow hoorejo leydi ndi kanko hoorejo leydi Gambie hono Adama Barrow mbiyen noon o siifi sifande mawde kay gam yidde hadde kala ko wiyete pottital taw ko pottital dawrugol noon o haaɗi ɗum tigui e nder leydi Gambie foof ha nde no hokkiri amirel foof woni ha nouvel ordre mbiyen ɗum noon ko caggal kayde kaɗo landa taw kadi ko landa wiyete ka APRC woni yimɓe ka landa taw ko landa Yaya Jammeh en caggal nde ɓe mbanno tourné mabɓe mbaɗi jillu mabɓe kay e nder leydi he mbiyen nden noon ɓe mbaɗi jillu mabɓe waɗi pelmodiral manggal hakkude kay yimɓe ka landa e yoga e guure ɗo ɓe birti mbiyen kaaƴe beddama yimɓe pindori werlaji kewɗi kelama mbiyen ɗum fuɗɗori noon koye nder ngoɗo wuuro wiyetego mankuda noon ko wuuro Adama Barrow en hoorejo leydi ndi ko ɗon tigui pelmodiral ngal fuɗɗi yimɓe hewɓe noon cippiri toon werlaji kelama toon kaaƴe beddama nde ɓe ummi toon kadi ɓe jeeyi jaɓani kadi ngoɗo wuuro wiyetego Busumbula noon ko yaltirde ngoɗo wuuro wiyetego Banjul walla waɗɗani Banjul ɗon kadi pelmodiral manggal waɗi ɗon kaaƴe beddama werlaji kelama yimɓe hewɓe cippiri ɗon kadi mbiyana guila nden noon faade oɗo saaha joni yimɓe landaka e yimɓe landaji keddiɗi ha tengti e landa hoorejo leydi mone mabɓe foof nana joofo goɗɗo on feɗeno ene wiiya ko kañumen goni sababu ngal pelmodiral mbiyen hono oɗo biteɗo
Seydi Ndié noon ko kañum woni joguiɗo konngol kaɗo landa wiyete ko APRC woni landa Yaya Jammeh en ka o holliri tigui wonde ɗeɗo gueɗe foof ko yimɓe landa helɓe e laamu kañum tigui mbaɗi golle bani ni beele kay ene kaɗaɓe wadde jilluji mabɓe ene kaɗaɓe dillude to banggue dawrugol kamɓe noon ɓe jaɓata ɗum kadi ɗum haɗataɓe wadde koɓe poti wadde ɓe mbaɗi erago noon faade laamu ngu nde daroto lankay nangga yimɓe wadɓe gueɗe baɗe ni mbawa kay addede yeeso lawol ñaawe hono yimɓe kaɗo landata ko landa wiyete ko IDP noon woni tigui landa hoorejo leydi woni landa Adama Barrow en ɓen yimɓe noon ɓe kolliri tigui wonde kaɗo saaha oɗo saaha kay haydara ala ko yimɓe landama ko ɓe mbaɗi so tawi kay woɗi sukaɓe waddiɓe kaaƴe walla pelmodiral waɗi ɗum noon wona to banggue dawrugol ɗum mata koto banggue population o holliri noon kamɓe landa ka noon e oɗo saaha ɓe ponno wadde jillu mabɓe kadi tourné mabɓe kono ɓe kolliri tigui e oɗo saaha ɓade kay ko nde dillere woni e leydi heɓe kayiti wadde pottital mabɓe hay pottital gotal ɓe mbattaɓe kayiti kadi wadde tourné mabɓe hono oɗo kadi biyeteɗo Mar Niang noon ko kañum ko yimɓe dawɗo dilloɓe to banggue to yimɓe dilloɓe tigui to banggue pelle taw ko pelle kadi dariɗe beele leydi ndi ne yaara yesso on noon holliri e oɗo saaha ɗeɗo dillere holliri ɗum hokki ɗum fayre mawde kadi ko ɓeeto kadi yidde andinde yimɓe kay e oɗo saaha yooɓe gandu koninkoɓe leydi Gambie ha tengteɓe hinde police ngala tigui keblaka heblo moƴƴo beele kay ene wawa toppitade no jamme kisal artiri woniri hakkude ɓiɓɓisgu Gambie naɓe so wi gueɗe baɗe ni holliri kay wonde pelmodiral ngal sinno ko ñalawma goto tan wonno ma andina kay ma wiya ko bettere kono noon waɗi balle ɗiɗi kadi nde ɓe jahata nde ɓe jaade koninkoɓe hewɓe kono ɓen koninkoɓe foof ɓe hinde police donki wawde jogade fartange kay wawde artirde jaam e kisal hakkude mabɓe ɗum noon ko fayre makko ko andinde yimɓe foof kadi yo jerto ganda e oɗo saaha koninkoɓe leydi Gambie cuwa heblede taw heblo moƴƴo ɗum noon ɓe poti toppitade saabu kay e oɗo saaha leydi Gambie ne foti yaade sumgoji mum ko wiyete tigui sumgoji local taw kadi ko suɓade maire uji e conseiller ji e ɗeɗo balle tan walla mbiyen e nder lebbi tati mbiyano waɗi erago noon nde leydi Gambie naɓe foof mbattata hakkillaji beele kay eɓe mbawa fewnude leydi ndi e jaame kisal en arta hakkude mabɓe ha joni koto leydi Gambie keddoɗen kalen noon e oɗo Adama Barrow hoorejo leydi ndi kanko Adama Barrow hoorejo leydi Gambie min o waɗi no jillu makko ñande aljuma e nder ngoɗo wuuro witego Touba e nder wuuro Touba noon tawa nawnomo toon ko yidde kay yettinde duwawuji makko caggal ustugol khalifa général mo Mouride cankinoɗo toon sen ummima to leydi Gambie ko ɗon tigui pay tan ko leydi Guinée Bissau to leydi Guinée Bissau o hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men ko hoorejo jagorɗo leydi Guinée Bissau ko kañum tigui woppiti golle ha labbi waɗi ko wiyete démissionné omo wiye tigui Oumarou Sissoko Embalo o windi ɓatake makko noon ɗaccidde golle ha labbi woni ko wiyete démission de o joƴƴini ɓatake o e yesso bureau oɗo biteɗo José Mario Vaz woni hoorejo leydi ndi mbiyen yimɓe landa hoorejo leydi ndi noon guila oɗo saaha foof ceerani kay en namdade nde oɗo hoorejo jagorɗo woppitte golle waɗa ko wiyete démissionné ɗum noon kay ko beele ko wiyete crise dawrugol woni crise politique ene gasa ha laaɓa hakkude mabɓe hakkude leydi he koto RD Congo paaɗen walla mbiyen République démocratique du Congo mbiyen toon noon ko oɗo biteɗo Gulien Mumbere Kitambala mbiyen on noon ko chef ndeɗo fedde taw ko fedde joguitiɗe wiyeteɓe Maï fedde Maï noon tawateɓe tigui to Nord Kivu woni banggue rewo leydi ndi taw to wiyete Kivu mbiyen ko on noon e yaadiɓe mum fodde yimɓe yonɓe no fewi ko kañumen tigui mbaɗano ñawore mumen e ñalawma hanki o ɓe ñawama noon tan aseede hanki o tawa kadi kamɓe foof ɓe ñawa ko nder cuuɗi ñawirɗi ɓe koninkoɓe leydi woni tribunal militaire mbiyen ɓe famɗude mabɓe noon ko ñawa sokama duuɓi tati walla mabɓe kadi ñawama ene coke ha duuɓi 4 ha duuɓi 5 e nder kasoji ɗum noon taw noon caggal noon koɓe tuumedeɓe kamɓe foof wadde gueɗe kay taw gueɗe kamtiniɗe gueɗe bonɗe ɗe kewi wadde e nder oɗo biteɗo Nord Kivu mbiyen kamɓe foof noon kamɓe ñawaɓe foof noon koɓe sappo e jeegom neɗɗo koto leydi Égypte paaɗen to leydi Égypte noon kalen e oɗo biteɗo Murtada Mansour ko kañum tigui ardino ko oɗo kippu taw ko kibbu fugu koyngel mo leydi Égypte biteɗo Zamalek kanko noon Murtada Mansour o holliri tigui e oɗo saaha o yiɗi tigui ko waylude weste ka o yahata banggue dawrugol o holliri noon e oɗo saaha ko gimbiɗo kay gam yidde ƴamoyde lefol laamu yidde ardade leydi Égypte ɗum noon koye sumgoji payaɗi tawi taw ko nduɗo lewru mars daroto ndu lewru mars e ndu lewru mars no fandu ndu ko nden tigui ɓe ɗamini waɗede sumgoji e nder leydi Égypte mbiyen kamɓe no kanko noon e oɗo saaha omo foti rendinde 25 ujunere cifande woni signature tawa kadi ko e nder 15 région tawteɗi e nder leydi Égypte ɗum kadi o rokka ko dawal e nder balɗe sappo ma o rendina 25 ujunere signature mbiyen e nder hakkude e nder 15 région tawat kadi ɗin signature uji ɗen cifande ko yimɓe ardiɓe ko wayno maire uji ha ko wayno conseiller ji walla député ji ko kañumen tigui poti hokkudemo ɗin signature uji kabaruji men joolam jaɓɓeri ko joni hoto goɗɗe
jaɓeri puɗɗor ñoolam jaɓeri puɗɗorten ko to leydi Iran noon mbiyene mayirde hitande nde woni gila nogas e jeetati lewru décembre ha e darorde hitande nde woni balle gandane lewru janvier mbiyen ko filñitare mawde e seppuji musɗi gonno e nder leydi Iran noon tawa ko ɓeeɗo yimɓe tigui yoga e mabɓe ko yimɓe ɓe jaadani e laamu ngu hollirde mettere mumen kay e gurdam musde guuri e nder leydi Iran saaha kadi ko yimɓe yaaduɓe e laamu ngu hollirde mettere mumen kay e ɗin seppoji mbiyen ɗin seppoji noon caabinoma ha nogas e joyo neɗɗo wasi hen fittande mum yimɓe hewɓe kadi gañima hen koto leydi Inde paaden kalen noon e oɗo biteɗo Ben Yamin Netanyahu on paami tigui ko hoorejo jaggorɗo leydi Israël kanko Netanyahu omo tawe oɗo saaha joni to newdeli lamorgo leydi ndi Inde o waɗi jillu makko noon taw ko jillu makko golle siftinde bandiraɓe noon ko hikka waɗi duuɓi 15 ko hoorejo jaggorɗo leydi Israël yaɓɓani koyɗe mum kay e nder leydi Inde oɗo noon taw ko hoorejo jaggorɗo leydi Inde biteɗo Narendra Modi o jaɓɓima tigui Netanyahu e joom suudu mum Sara Netanyahu to gal e nder lamorgo leydi ndi koto leydi Irak paaden to leydi Irak noon mbiyen Assad hanki o ko ñangu musku watti on ko neɗɗo goto wat boniyanke mo hinde waɗi watto on paami tigui kamikaze ko kañum fettini sentire mum mbiyen o yoɓima pittali yimɓe joyo yimɓe hewɓe kadi mbarmi hen koto leydi France paaden mbiyen Assad hanki o e nder Paris lamorgo leydi France ko mbiyen ko groupe aji ɗiɗi walla mbiyen ko pelle ɗiɗi sukaɓe kañumen tigui pelbodiri e nder Paris lamorgo leydi ndi ɓe pelbodiri noon ɓe kaaɓi haare musni ha suwa goto jarowo e duuɓi 15 wasi hen fittande mum kanko noon ko caggal nde o yuwa laaɓi mbiyen yimɓe ɗiɗi noon eɗen pelle naggama e oɗo saaha nana e juuɗe laamu losgoji ne jokki pelle e baaji ɗi noon ene teska e kala saaha ene waɗa tigui e nder leydi France eɗen pelle kadi son batti hakkillaji ma en taw ko yimɓe taw ko jibinande e Français naɓe tawa yoga e mabɓe jinnaɓe mum ko hoɓɓe tigui hoɓɓe noon way ko jibinaɓe taw noon hoɓɓe joguiɓe kayitaji France naɓe kewi jibinade toon sukaɓe men kewi jibinede toon mbaɗa pelle baɗe ni kono ɓesgu France naɓe kewani wadde gueɗe baɗe ni koto dowlaji denduɓe Amérique paaden kalen noon e oɗo diwan biteɗo Hawaii walla mbiyen wuuro witengo Hawaii mbiyen toon noon ko mbiyenno e nder gon wuuro noon e ɗeɗo balle walla mbiyen ñalawma hanki o ɓe kemno tigui ko fayre kabaru mo fewani taw kabaru fenande kabaru o noon koko tubakoɓe mbiyata fausse alerte caggal noon wiyeteɓe kay wonde wol missile goto taw ko missile eɓe jogui systéme d' alerte wonde kay wiiteɓe wol missile goto wedda missile o noon mo hinde balistique ne wedda tigui ne faye wuuro he yimɓe foof yo dogu moftoyo yimɓe hewɓe noon jalluɓe kan hanɓe foof dogui goppi hewɓe jejjitino sukaɓe mum ndeke cuuɗoyi mbiyen caggal ɗum noon tawa tigui on koko wiyete fausse alerte walla ko kabaru fenande ɗum noon addi fayre mawde e nder leydi he musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko tongude ne kabaruji men ɗemgal Pulaar e so tawi ko musidɗo moon Haali Abouba konngol men mbayni ko hande noon ko erade ko wasiyade bandiraɓe kay ha yo tinno yo ɗaccu rewɓe ɓe jooɗo e cuuɗi mumen e dewle mumen fa ha tengti noon ko fati e ɓeɗo wiyeteɓe esiraɓe e ƴeekiraɓe ene teska kay hewɓe hen hay sinno wona yimɓe foof kono hewɓe hen e oɗo saaha enen goyto no fewi e gurdam e galleji ɓe hen ko ƴeekiraɓe mumen jennata ɗumen ene kala ɗumen joɗade ɓe hen ko esiraɓe mumen kañumen tigui kalata ɗumen joɗade jennore e mallore e saaha foof wullitade eɗen mbiya tan ƴeekiraɓe ɓe yo gandu mone mabɓe foof ene yiiɗi resede hay goto kadi yiiɗa bandiraɓe rewɓe joom galle mum tampin ɗum kañum hoto tampina joom suudu bandum gorko eɗen mbiya esiraɓe ɓe yoɓe gandu koɓe jibinɓe mone mabɓe foof ene ɗaminima ɓiyum rese so ɓiyum resama noon hay goto yiiɗa ɓiyum tampine to resa to kamɓene yooɓe tinno hotoɓe tampina ɓiɓɓe jananɓe moni foof yo nanggu e sumno ɓiyum ni esiraɓe reseteɓe galleji ɓene ɓe nanguira bandiraɓe rewɓe ɓe ɓe ƴeekiraɓe ɓe nanguira ɗum ko miñiraɓe mabɓe walla ko mawniraɓe mabɓe ɓe nanguira esiraɓe ɓene ko yoɓe gandu ha tengde esiraɓe rewɓe ko yummabɓe wona nde won noon sa yiiɗi gorko a yiiɗat yummuma musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno ko tongude kabaruji men e ɗemgal Pulaar sawte musidɗo moon Haali Abouba ñalawma janggo o ma ceerno men ceerno Abdoulaye Sarr arani kabaruji men e ɗemgal Pulaar assalamu aleykum wa rahmatullah